kala ko ɓe golluno ɓe jaadi hen to Allah Allah namdotoɓe ɗum kamɓe gandino ɓe mbaddata e Allah ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم ononne joom konnguɗi en hannde ɗo ndunumaaji funeeɓe ɗo joom konnguɗi en ɓe onon jogiiɓe konnguɗi onon ɓe Allah waɗi on khala'ifa kon lomtiiɓe fil ardi e leydi funeeɓe e dow leydi wuro funeeɓe min ba'dihim caggal maɓɓe kamɓe yaaɓe ɓe Allah wi linandura kayfa ta'maluna haa mi yiya onon ne holko golloton ko ɗum haaju de andu ko ɗum haaju hamiya onon ne ko golloton omo wi hamiya onon ne ko golloton ɗum waɗi noon o wi ɗum waɗi fa in lam yastati in lam tastati'u o wi toon kattanani bi izalati lmunkari ittude manan pankare bi aydikum ittiron ɗum juuɗe mon tan iwa o wi mbaɗe hen ɗemɗe mon ha iwa nde wonno ñalawma hande ɗemɗe mon ɗe donkani jogade konngol funeɓe sinno on joganoti fawata ko on fawati sukaɓe fawi koye mon ɗum noon on donki firtirde juuɗe on ngala laamu kono konngol ngol kay Allah ko luɓɗon ngol hande ko onon funeɓe keɗi onon funeɓe keɗi ɗum noon gande son kattanani o onon ñawani on koye onon kon hattanɓe son mbi hunde hande watta e wuuro he tan ronkete kono waɗetake dey ma tampe dey foccotako dey son mbi gare mbaɗen hay goto lumdata kon saka tawa koye ko moƴƴi ɗum waɗi fa in lam yastati bangal ɗemgal ene dow mon waɗɗi on jettaki wonde on kattanani ɗemgal haalde nde wonno ko gando leñol makko ngol omo andi eɓe donka juuɗe ɓe donka ɗemɗe o ñaawi to ɓerɗe o wi fa in lam yastati on mo ronki firtirde ɗemgal mum fabi qalbihi o aña ɗum kam o aña ɗum e ɓernde makko o wi wa dhalika ad'afu al-iman ɗum ɓuri loode e limanagal julɗo wawa yettade hayɗon e limanagal mum o wi fukkima e da'iratal imani joni o darti koto da'iratal islami qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna liman o wi liman o cuwana to da'ira mum tawo ɗum waɗi so juulɗo ronki ittirde juuɗe mum pankare ronki ittirde ɗum ɗemgal mum woto ronku anje ɗum to ɓernde makko kay ɗum kay eɗen mooli Allah e juulɗo so wonti so pankare ne golle o añani so wiyama yo woppe o naatata ɗum fitina o tellitima yalti e da'ira liman koto l'islam o woni o ala limanagal o wi ko ɗum haala Allah e nelaɗo mum habramatu alqur'ana Allah wi kamɓe l'arabe en liman suwa yetto ɓerɗe maɓɓe ولما يدخل الإيمان في قلوبهم الذين يعادوا الله والذين لا الله liman suwa yettade ɓerɗe mum o wi an julɗo mo pankare mettata e ɓernde ma walla so wiyama yo haɗe mettuma andu yanani laaɓe limanagal ala ɗum ko l'islam de joguiɗa
luttine kay o wi luttini kay ya andu nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam somo darino hande omo haalay l'islam a yiirimo gite ma gowkama wowodiri e makko a jogorno jingudemo a jogor yeddudemo tan woto en kaawe waɗannoɓe ɗum ɓe nden sabu ɗum ko jillodiral ngal koye coccodiral ayyani enen joni seeremɓe moƴƴuɓe ene men kono ha joni lundiɓe mene ɗo goodi lumtiɓe ne goodi yedduɓe mene goodi no ɓen mbaade ɓeni so nelaaɗo Allah feeñoni e nder men ko ni wayete noon tan wayete liman ko gooto liman kay ko gooto limanu a jaɓat Allah ko a jaɓat Allah a gonginat Allah gongina malaikaji Allah gongina defte Allah a gonginat hoddiro Allah la budda yantodira ummital defte Allah ɗe noon ɗen goni jamiroje Allah sa ronki kay welede yamirore Allah an beleteɗa ko goofi Allah an ko beleteɗa ko goofi Allah a ronki welede yamirore Allah nden ko goofi Allah beleteɗa nden ko goofi Allah beleteɗa ɗum ko yeddirde ɗum ɗemgal ɗemgal lisan alhaali astaqu min almaqali o wi lisan alhaali ɓuuri gonɗude lisan ɗemgal kaalowal ngal ɓuuri gonɗude aɗa yiɗi Allah aɗa yiɗi yamirore Allah kono so pankare haɗama naata fitina holto jiɗgol ma Allah ngol woni jiɗgol ma yamirore Allah to woni ala ɗum ɗum kay ko an tan haalata ɗum kono woodani kamɓe ne wonno an a wawa kono noon sallallahu alayhi wa sallam almuɓe mon nana jooɗi ina o wi man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun nde oɗo fi o wi o fi holko wiyete fi o wi ko wiyete fi oɗo sharia ko o sharia woni fiimo haalata oɗo sharia woni fi makko nde sharia nde o lelni sharia o wi nde o lelni sharia ay ko kanko woni sharia taw ko kanko woni shariu kanko woni shariu laawɗinɗo kanko woni laawɗinɗo sharia o noon o wi sharia o noon Allah wiimo thumma ja'alnaka ala shari'ati min al amri sharia mo ganduɗa iwi koye yamirore ay amri on amru noon mo yamirore ina yamira yamirore ina haɗa ko yamirore wotere ina jogii sifa yamirde e sifa hadde yamirore nde noon yamirore nde ko noon sifori nden ɗon yamirore nden o wiyata wiyetende fiinde من الأمر ثم ودي من أحدث في أمرنا من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد كلكم غلطا أو الإسلام كلكم غلطا أو سنة فتوي يمرورم على بركة وفي على بركة وخلوتته جاء الله يتساق الله جولد نون نندو songaaka haɓɓaaka waawnaka santeya ina waɗa ko ina haɗa golle mum yettoyaade Allah so haalnama ɗum o fawa hen mettinde ko ɗum waɗi noon ndenden kaalden kawren e konngol ngol Allah totti en ha kawron gonon konngol gotol e ittude aada e bida oɗo amru mo wi kala ko neɗɗo watti hen yettoyta ko Allah o wi ɗum woni sharia makko nde wonata sharia nde Allah yamiri yamirore nde kone wotere kono ene
jogii ko ndende jogii sifatul amri sifat jamirgol e sifatul nahi sifa kadgol ina heen ene heen kono koye huunde wootere kono ari ko hunde wootere wi'aaka yi'aaka faamaaka faamaaka ndene jitti e makko noon jitti e makko noon nde siwti e makko siwti e makko ko waɗi mo wi'eede saari o ko waɗi mo wiyeede sari o ko famnata en ndene yitti e o makko wiinde nde jitti e makko jitti e makko tan jitti e makko tan siwti e nder makko siwti e nder makko ari haa yetti gite ari haa e gite makko kucciti toon kuccitii ɗoon ñaawi gite makko ñaawo gite ɗe wimo aha ndaar ɗum wimo ahaa ndaara ɗum wata ndaar ɗum wata ndaar ɗum ɗo yawti yawti ari e noppi ari e noppi kucciti toon kuccitii ɗoon ñaawi noppi ñaawi noppi ɗi heɗo koye wimo ɗum heɗoto ɗum kono wata heɗo ɗum heɗoto ɗum ɗo ari haa e hunuko ari haa e hunuko kuccitii ɗoon kuccitii ɗoon ñaawi ɗemngal ñaawi ɗemngal haal ɗum haal ɗum haal ɗum haal ɗum wata haal ɗum wata haal ɗum wata haal ɗum wata haal ɗum ari haa e juuɗe ari haa e juuɗe kuccitii ɗoon kuccitii ɗoon ñaawi juuɗe ñaawi juuɗe aha mem ɗum mem ɗum ɗo wata mem ɗum wata mem ɗum ari haa e reedu ari haa e reedu kuccitii ɗoon kuccitii ɗoon ñaawi reedu ñaawi reedu aha ñaam ɗum aha ñaam ɗum wata ñaam ɗum ñaam ɗum ari haa e koyɗe ari haa e koyɗe kuccitii ɗoon kuccitii ɗoon ñaawi koyɗe ñaawi koyɗe aha yaaɗo aha yaa ɗum kono wata yaaɗo kono wata yaa ɗum ari haa e farji ari haa e farji kuccitii ɗoon kuccitii ɗon aha huutoro ɗum huutoro ɗum a wata huutoro wata huutoro ɗum rendoy noon ɗum rendoy noon wiye sari sar o wiya sar o kanko woni sari kanko woni sari o ɓen ñaawooje wi ɗen ñaawooje ɗum waɗi waɗimo wiidemo ɗum waɗimo wiidemo sunnati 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 nde ɗum yalti nde ɗum yalti ko ɗum ñaawoore ko ɗum ñaawoore ɗum wiyete sara ɗon wiyete sharia ɗo gollata ɗum ɗo gollata ɗum ɗum wiyete sunna ɗon wiyete ko sunna huunde nde ko wootere hunde nde wootere ene wiye amru ene wiye to amru ko dow to dow ene mofti fof ene mofti fofof nde siwte e makko siwti e makko wiya sharia wiya ɗon sharia nde heddina golle heddine golle wiya sunna wiya ɗon sunna makko tawi ayi ɗum o noon wi ayi ɗum noon so tawi neɗɗo so tawi neɗɗo faamima faamima no mbirumin no wiini faamima ma anndu ma anndu o sunna ko jaati makko o sunna ko jaati makko sa jingii ɗum sa jingi ɗum a jingima anndu a jingimo sa jingani sa jingani ɗum a jingani a jinganimo sa walli sa sunna walli sunna makko a walli a wallimo sa willi sunna sa willi sunna makko a willi a willimo ɗum ko haqiqa o wi ɗum ko haqiqa la yatabaddal komo ngannduɗa waylittaako wala yataghayyar wastotaako ɓernde waylata wawa yeddude ɗum ɓernde kadi wawi ka ɓernde ɓernde wawa yeddude ɗum wawa yeddude ɗum sabu hattanani no wawi waade no wayi waade fof wawa wawa ɓernde juulɗo ɓernde juulde ala wawde ala wawde hayso yeddude joni ko naati hayso joni ko naafige ene suuɗa ene suuɗa ceferaɗo kefarani ene haala ene limana haala limanagal kaaɗo kaaɗo o wawa yeddude o ala lawol yeddu ɗum o hattanani hattanani koto Allah ɗum waɗi noon koto Allah ummi ko jabde tan ko jabde tan o jaɓat ɗum e o ɓernde jaɓat ɗum kay e ɓernde ha heddo huurde ha heddo huurde noon o jaɓat ɗum kay e no watta so jaɓa no waɗata so jaɓani wona ko gonga Allah wona ko gonga Allah ko ɗum Allah no ko ɗum Allah ko ɗum waɗi noon o wi ko ɗum waɗi noon nden nden enen ndulumaji enen ndulumaji kewnen hewnen ndulumaji ndulumaji Allah wi ine heeɗi ene heeɗi en e yonta men e yonta men holko mbaɗeten holko mbaɗeten holko golleten holko golleten holno gollirten holno gollirten e oɗo e oɗo o wiyomo heeɗi en nandura kayfa ta'malu nandura kayfa ta'malu kam yewnonne ko golloton yewnonne ko golloton ɓe jeehi ɓe jeehi mi andi ko ɓe golli mi andi ko ɓe golli ɓe gardi hen gardi hen malaikaji mbindi malaikaji mbindi mbaɗi ɗum ɗereji mbaɗi ɗum e ɗereji watti ɗum e daaɗe maɓɓe watti e daaɗe maɓɓe goto fof no asli goto fof noon asli so finama finama ñalawma darde ñalawma darde goto fof ara goto fof ara arda e deftere arda e deftere mum ina winda ha heewi winda ha kala ko meeɗi kala haala ko meeɗi kala ko haala meeɗi ko gollude golli kala ko meeɗi kala darde ko meeɗi darde kala ko meeɗi heɗade kala ko meeɗi kala heɗade ko meeɗi ñamde kala ko meeɗi kala ñamde ko meeɗi memde kala ko meeɗi memde kala ɗo meeɗi yaade kala ɗo meeɗi yaade ɗum fona windi fotani winde e mayre ina mofta ene mofta wona ko momtira wona hen ko mumtira tuubu buya ɗuubu buya heddi ko fona ko windi heddi ko fof nan ɗon windi soko ko moƴƴi soko ko moƴƴi ina windi ene soko ko ko moƴƴani moƴƴani ina windi ene windi toon ñalawma darde ñalawma darde Allah habrine laaɗo Allah habri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yo habru e yo habru o wimo o wimo wiide wiide
يلوم درجة وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ويا كان كهورم اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي أيك كاري دي هنون من كاري هنون من كاري فلنون من سكون كاري فلنون من سكون كاري كغندو من كاري مجنون من بابا نواني جنب من جواب نوتي علماء فإنما يهتدي نفسه وين ينهن توتا دان كو فيونو دو فو فيواني كو هوري ومن ضل kala mo sawda tawre ko majjudo ma taw majjani ko hoore mum ni tan ɗum waɗi ɓe jaadi ko maɓɓe ko ni ɗum waɗi ɓe mawɓe jaadi e ko mumen ko heddi ko men ñalawma hande tinnoɗen kalden tawren kutoroɗen anduɓe men kutoroɗen mawɓe men anduɓe men e diine he balliten ɓe koɓe gaddi e deftere he enen fof ƴetten ndenden he tawren kalden fuuta fof waɗini mbaɗen noon humpani en no fuuta ko waɗi humpani en kay no fuuta waɗi hen ala bandiraɓe men demɓe oɗon gandi onon ina gasa onon ɓuuriɓe almuɓe e kono noon ɓe kutorima ɗum ɗo ɓe naftorima ɗum hannde kadi teenti ɓe kabri ko furganoto ko memanoto yo fewtinama ɓe gaccidama hen eɓe pelliti moƴƴinde ɗum mbaɗen no julɓe o wiyen bana julɓe fof mbaɗini to banggal dewgal kaaldon ɗum kawron ittone mum aada e bida assalamu aleykum to teŋeji neɗɗo ɗon fuɗɗi mum ko toon fuɗɗora koto dewgal ɗo neɗɗo o fuɗɗi arwande ko golla e diine he eko golla golle masalihuji ko ganduɗa ko maslahaji ko dewgal o wi ko dewgal ɗum woni baba adama enene Hawwa ko dewgal ɗon arwande dewgal ko ɗon waɗa ala aada jiɗa hay hunde wona yamirore Allah nden yamirore wonno ñande hen teŋe wonno seede wonno fofof enen noon ko ummatu Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam en mbaɗanama dewgal jogli nayi hen jogdu ko teŋe hen jogdu ko waliyaɓe hen jogdu ko seedeji hen jogdu ko kayfiye ko sifano humirte julɓe ndenda kuma kumgol ngol ɗeɗo geɗe nayi kala ko woori ɗum ala hen baragu yumma ala hen cippite deftere son tawi to baragu yumma kaalon ɗum waɗe tawde on tawi nan toon kaale tan ɗum tawɗon toon baragu baba son tawi ɗum toon kaale ñumbordi son tawi ɗum toon kaale goro inde son tawi ɗum toon kaale duwordi ceerno son tawi ɗum toon kaale geɗal jama son tawi ɗum toon kaale kinde rokketede son tawi ɗum toon kaale so ala toon on gandi ala toon maccuɓe Allah woto kaale woto kaale ɗum toon tawde ala to deftere to woto en kaal ɗum ga tawde ko enen mbaɗata woto ɓe mbannu en
majjere maɓɓe gopten gandal men gollen majjere maɓɓe ala woto jaɓen ɗum hanani ko deñgol ko majjere arno ina ɗuwi e les gandal wota won gandal doga kañum ɓuwoyo to les majjere nden kay weñoto koy nden weñoto so tawi teŋe ɗe mbaɗama o wi so teŋe mbaɗama yo selline teŋe ɗe yo selline holi ɗum ko sifa ko yo ɗum tan seede ko seeda ko ɗum woni dewgal ngal ɗum sellinta dewgal ngal wa amma so tawi julɓe ne ndenndi nde namdi teŋe no foti wiya ko ujunnaji tati ma ujunnaji sappo ɗum waɗa teŋe julɓe ceedi dewgal huma waliyu gorko jaɓi ɗum jaɓani ɗum waliyu debbo dewgal huma tawa joom dewgal ngal omo sorni omo sorna ujunnaji toon en tinani en famani o wiya ko nafoore e montaruji en tinani en famani e mañoto fanaji e machinaji ha heewi en tinani enen tinɗen ujunnaji sappo woni teŋe waɗa teŋe koye dow ɗum kumɗen janggo e jam dewgal ngal dilla o ronka fewnude debbo tampa loro wiina sorto ina ɓooro e makko o winda kahit ha heewa o wiya mi waɗi hen rokki ɗum mi waɗi ujunnaji kaza jawdam yo artu enen anduɓe ndenden fof mbaɗen batu mbiyen kaari sa yiɗi ɓiye hefta hoore mum yo yokkake janane ko ɗum fenade ko ceedino ɗon ko ujunnaji sappo ɗe so totti ɗum tan ko ɗen jogii dewgal o ɓoorima jiɗɗo fof yo ƴamoyamo ɓedda makko timmi kono ujunnaji maɗi ko ñamane makko ɗen ko ñamane nana hakkude mon kono wona ɗum kay hadde dewgal ngal yaade hen humaka e dow ɗum saabu humanoka e dow ɗum sorno les وما شهدنا إلا بما علمنا يجي تواك ومن باوا سيدار سناف تواكو وما كنا للغيب حافظ ونعرف يهي on kolla o wi on kollade kumaka e dow onon mbiya ɗon ko ujunaji mbiya ɗon mini kuma koye dow ujunaji sappo ɗum woni teŋe ɗum ganduɗon holko tambatamo hankadi hol noon ko nanditomo ɗon hankadi so totti ujunaji ɗen sappo koma o adda ujunaji keddi ma mbiyono addiyade to keddi nde o ɓoccito ma walla boom wiyeten mbiyon kolte joyi kolte jeegom so ala kumon e dow woni dow kolte mbiyon ko kolte teni hono foti ko kolte kaza kono noon min mbaɗanima holfere fof ujunnaji ɗiɗi ne yiita holfere hande nder ujunnaji ne yiita ɗo holfere ala e ko ɓe mbiyata noon ko ɓe fawata ɗum e kolte hon koɓe fawata noon e kolte he mano watte ujunnaji ɗiɗi saka ɓe goste ɗum ko jarani gostodira ɗum ko jarani ɓe gusta kake janane jananoɓe haɓɓe waɗi ɓe mbiya ujunnaji kaza noon hino heeɓe ujunnaji kaza taw kalɓe so ɓe pelliti waɗde kolte so humama e dow ɗum la tabdila li kalimati o wi han kadi koye woto wostide konguɗe Allah ɗi koko mbiɗon ko to ronki ɗum ko jarumum kay wonoyte wostorte jarumum ɗum tan
أورثه الله علم ما لم يعلم أورثه الله علم ما لم يعلم سنده أندي سنده أندي الله بيد ما فهم الله بيد ما هين فهم يكون ينبداكو kono noon wala aksu bil aksi neɗɗo so jangi o wi neɗɗo so jangi tuurata ko jangi ko ɓeydo ko majjinde ɗum dotti to less mum kono dottani dow mum tene dottama less mum to lestone fawa koye kamɓe tan fawano koye kamɓe tan tene ko ɓuri famɗude heen ko rubo dinar ko sellinta ko daktinta sira imra'atin maɗum farɗiji jom suudu o ɗum tan daktinta ko ɗum tan ma waɗede dakto rubo dinar so tawi kay ɗum tan naata ɗum tan woni ko dañani o wi ko qimamu o fawi ɗum koye kanne nde wonno omo andi to lesɗi so fawa kay kanne waylotako additte tan so wona ɗum firtete liɓe ma watte bange walla watte sifa goɗɗo ɗum waɗi o waɗi ɗum koye kanne o ɓeti ɗum koye kanne kono ko aqallul mahri kono haali noon koko ɓuri famdude ko dasnata dewgal ngal so ɓuri ɗon ko haalda ko kay ɗum natti fondede ɗon e kanni hankadi koɗo hawroya fof wona rubu dinar haala e ko daña to kono so tawi koko ɓuri famdude ma wona rubo dinari nayaɓal men telde so tawi men telde men ko jaɓe nayyi ko yaɓere wotere on saa ko yaɓere wotere to men to noon Sénégal hande ko ujunnaji nayyi men telde jarata deke noon dewgal ko ujunere daknata ɗum ko ɓuri hen famdude kono ko heedi dow ko o wi kono ko heewata ko ɗum dottaka ɗo haaɗi ene wona men kelleji sappo ene wona kolte ne dago kolte ene wona fofof ɗo hawroya fof million ŋaji yo taw tan neɗɗo joom galle o ene jogii ene wawi ene jamdira ni foti ene jogii ene wawi ene wela ɗum noon ala haddu o wi ɗum ala haddu alaɗo haaji ko ɗum waɗi Seydina Oumar fini ñalawma gooto meeɗi finde ñalawma gooto madinatul munawwara o takallamu fil muhuri omo haala habaru keŋeji yo famɗine han kadi debbo gooto ummi amma ya amiral mu'minin yehi ma laamɗo julɓe allahu yu'tina an Allah ne rokka min wa alastada'una an laamɗo julɓe aɗa haɗa min allahi wa ataytumu ihdahunna qintara o wi tene mon hay toon ɗon kodiri heen jawɗi kewɗi million ŋaji ne selli ni Allah wi min kono noon Seydina Oumar heeɗimo e gonga o wi kono kadi Seydina Oumar heeɗimo e gonga Seydina Oumar waɗi ko sunna nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam abrakuhunna ahsanuhunna wajhan wa aqalluhunna mahran banatu makko o wi ɓiɓe makko rewɓe ko banatu hasadin wa nasabi o wi ko ɓiɓɓe ɓe ganduɗa to mbaadi ko daɗɓe fawqa jami'il banat eɓe koreedi dow kala ɓiɓɓe rewɓe kono ɓen ko 400 mo kala o teŋi ɗum 400 tan waɗi teŋi mo kala ndete noon so famɗi so wuro rendi kaaldi kawri en dottu kaza on kaza yo won teŋe sellat wata hay goto yawtu sellat saɗa jogii ko heewi so humama addu fofof ko jiɗɗa fof watta joom suudu ma hay goto ala hen haala la aara o wi gacce ngala hen wala naara jeyngol tawoytama hen la aara gacce ngala e ɗum wala naara jeyngol heɓtotakoma hen kono ko sornete no sore ko ono ko wiyata nder kamɓe firaaɓe ma sorne ko julɓe tinani ko nangata daande debbo galle ɗum nangata daande debbo e dewgal ala nangata ɗon yamtata e ɓoori yamtata e ɓoorgune tawi ɓoorgu yamtata e maade teŋe ɓoorora ko teŋe ɗe ton jiɗi ƴefton fof mbattoɗe teŋe mbiyon ko kaza
وآفته من الفهم السقيم وآفته من الفهم السقيم هذه حالة سلي هذه حالة سلي توانيوم كوي فام نيود فام نيود جانجي دوم شفار سورنا ورنا أبا دي شفار ميري تود ورنا أبا مايو eɓe gaddi ɓirdude ko heewi ɓiroɗam o jooɗi omo ndaara kanko cabaɗo omo ndaara nden ɓe gasi haɓe kalbi nden ɓe gasi haɓe kalbiti ɓe nanni mayɗo o jolni mayɗo ceerno o wi aywa bisimilla gadde ɓe gaddi ɓiɓɓe kosam eɓe juppa heen ko yiɓe in ko ɗum woni cabaɗo wi ko ɗum woni ɓe mbi ko a nanani ko Khalil wi mbi mbeɗa nanani ko Khalil demini ko saddu alayhi lidin labana waɗi labana saddu alayhi labana wala Cheikh Khalil wi ko noon sabato andi ko puurɗo sabato andi ceerno ko puurɗo kono ceerno puurɗo e hakkude almuɓe kono noon ceerno puurɗo noon e hakkude batumu no suure wattemo hayso ɗum goto woni sabato wiyene hayso ko manan ɗum gotal ngel woni gaari kay wona sunna dammuwol kay wona sunna e inde sunna kay ko ƴifam tan sunna kay to yange ko ñammingol tan so hawri noon gertogal keɗɗa a ñammini firsa ko dammuwol a ñammini firsa ko ngaari firsa ko ngeloba firsa ko keɓɗa ko ñammingol ngol jeeyi sunna o mbiyeɗa wona ko hirsete ko toɗɗa wona ɗum toɗɗa ko ñammingol tan wiya sunna eywa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi tati fof awlama rasul sallallahu alayhi wa sallam wi nelaɗo meeɗi waɗirde yange sallallahu alayhi wa sallam o wi ngeloba waccati e damuwol wa sa'a min tamri o meeɗi waddene kadi ko muɗum woto tamorojo o waɗi yange a andi kay ndeke maslaha mum kada waɗa noon a yiyani on mbaɗi ɗum e teŋe ɗo on mbaɗata ɗum to ngaari to teŋe nde kay yimɓe fotani wona on mbi kolte joyi wona ɓe mbi ujunnaje sappo to yimɓe fotani on mbaɗi ɗum ɗo on tagui ko haɗa ɓe ngaari ndi wawde taƴanede hayrene fofof ɗo ko sunna balɗuma toon ɗon ko farilla teŋe ɗe kay hay so wiyaka farilla ko ruknu kam o wi ko ɗum ruknu kam so tawi ko wayima dari yange dari ko ƴifa am ko ñamminirɗa fof ene selli ko firtuɗa fof min wara hijab ko nangen caggal galloji ɗi yoɗon le heɗe ɓe junco worɓe jahana ɗum as-sunnatu sunnatun sunna kay ko sunna ma damati samawati wal ard asmana leydi ne keddi sunna al-bid'atu bid'atun bid'ane kay ko bid'ata wa dalalatun wa batilatun wi ko ɗum majjere tan ko ɗum mana ganduɗa neere ma damati samawati ɗon kaddagol leydi asaman ni koye foti so ɗum waɗi ɓe ñaami ɓe nduwo e caako hankadi dambordu ko senade damboɓe ko senade cikkute deftere nde en tawi ɗum toon balɗe jeeɗiɗi ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam moƴƴani cukalel de tawde ko joni naati foɗande tawi ɗo yimɓe nawliraɓe o rokka balɗe jeeɗiɗi o yontodirtake beɗe omo wowodire to ceemede tawde ko koɗo wonɓe o rokke baɗɗe kankone tati nden o wowodiranooma kala ko ɓe golluno ɓe jaadi heen to Allah namdotoɓe ɗum
kamɓe nganndino ɓe mbaddata e Allah ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم onon ne jom konnguɗi en hannde ɗum ɗumen maaji funeeɓe ɗo